aywa assalamu aleykum bandiraɓe meɗen ƴeewo Pinal TV on fof on calminama sanne jammoji moɗon lamdama e yewtere e meɗen wiyetede humpitinde hande e goto e sakiraɓe meɗen wonmo noddude ɗum hanko Djibril Bary. aywa Djibril Bary assalamu aleykum maɗa homi woni Djibril Bary hoto Djibril Bary jeeya? aleykum assalam. Djibril Bary o jankabo jeeya au cadre de jeunesse pulaku. Djibril Bary. Ok d'accord Djibril Bary min beltike sanne min noddima e notano e garagal men. aywa Djibril Bary anda tan e leydi meɗen no gurruɗen hande ni surtout leydi Mali e caggal leydi ndi woni ko jewtideten seeɗa tafo noon en puɗɗiran e leydi meɗen ndi fadde e meɗen yaade e caggal leydi meɗen ndi no gurruɗen hande e fuuɗ faada ana woni hakkude leydi meɗen Mali e tawti leydi France surtout leydi Mali ndi jaati pa holliti e caggal France waɗi suspendre visa muɗum hakkude muɗum e Burkina en jii Mali du jaabitike France kañum waɗi suspendre visa muɗum. aywa Djibril Bary ko ɗum woni yiyande maɗa e dow ɗi pooɗi est ce que ɗi pooɗi rimata goɗɗum? Ewa Ousmane Bary tafon kay sana pammine yimɓe ɓe France nde waɗanno suspendre visa muɗum o nde o winda e ɗirwol hokki directement laamu leydi Mali. Laamu leydi Mali jaati keƴaɗo Mali caggal ɗo no ministre affaires étrangères ɓe kolliti les communiqué maɓɓe o les voix de presse ɗon hana no gorɗen joni e les presse ngaji ɓe naniri ko France waɗi suspendre visa. Nden Mali ana wondi e politique goto ɗum wiyete politique de réciprocité ko gaɗɗa ka fof watte. Nden ana hanno tawede no Mali e France gurno ni fadde maɓɓe wadde suspendre visa o ɓe binda officiellement e leydi Mali ndi mani ɗum e ɗum min taykiti les zones o insécurité wo min gaɗan suspendre visa ngaji amen a faami. Ndenne France golla o golle ene kamɓe ɗum noon no nanirɗen noon noon ɓe naniri ana wajibi so dow teddengal leydi Mali e leydi France heɓe fuu leydi mum heɓe fuu souveraineté mumen ana wajibi kay ɓe binda e leydi Mali ɓe kollitat ɗum tafo tana ɗum ɓe kanaɗo ɓamde o décision ni tan e ni esa faami. Voilà ɗum maintenant e Djibril Bary ko jimmi famde e ley majjum est ce que France utti hunko muɗum wi darna visa ngaji Mali saabu so en daari e communiqué France kanke Burkina woni ko wi e balɗe garajo daran kabaru Mali du. bon so ɓe mbi Mali so ɓe mbiya Mali fuu enen kay en nani e les voix de presse min kay ɗirwol mum jaati mi yiya ana windi e déclaration Mali on ɗo ɓe mbi par voix de presse ɓe naniri sabi so ɗirwol ngol waɗi ministére affaires étrangères France fof no hani tawede yiye fay so laati les réseaux sociaux gayi ɗi bon e goɗɗum ko wona ɗum du fuu enen hannde Mali e Burkina ana wawi hen inno goto baaba goto ko heeɓi Mali fof ana wawi hen heeɓi Burkina ko heeɓi Burkina fof ana wawi hen heeɓi Mali non wonno laamiɓe leydi meɗen ɓe kollitiri en hannde nden wala ko mbawɗen sana wana jokkude ɗo. voilà. Djibril Bary en jii caggal visa ngaji ɗi wiyama darnama e en jii e presse ngaji e téléji ɗi e yimɓe hewɓe warɓe ɗo congé kanuɓe nature guure mumen jaa coƴƴo France jaa golla o. aywa e Djibril Bary est ce que ɗum bonnata haaja ɓiɓɓe leydi Mali e wonɓe ɗo hanuɓe natude e yaade France par ce que a tawan tubakuɓe e congé koɓe kokkuma délai woni ko woni hen tant que so a teddina e délai o ana laato sababu ndiweɗa golle na hana goɗɗum ene est ce que ɗum laata ko probléme goɗɗo e fewtude ɓe yimɓe? Ousmane ɗum golliraka fa ɗum wooɗan ɗum golliraka fa ɗum wooɗa par ce que soɓe jinno fa ɗum wooɗa fou e so tabiti ɗum waɗama suspendre fou hollitete exception ngaji ana wawi wiyede hana warnoɓe ɗo fa gara congé ngaji sana koota probléme fo wala hen ndenne ɗum waɗiraka fa ɗum wooɗa rikti woni hakkude Mali e France ndenne ɓe gaɗira ɗum fa ɗum wooɗa kamɓe hoore maɓɓe wona yiɓɓe hoɓɓe ndenne ana bonna haaji ko heewi mais fuu e tawede ana wawi tawede fadde e nden ɗo e jonte ɗiɗi jonte tati ɓe kalda par ce que hakkude leydi e leydi wona hakkude neɗɗo e neɗɗo kaɓata no ɓe mbawi haalde dinde consul France wonɗo laamu koɓe leydi ana mbawi haaldude maɓɓe kamɓe hoore maɓɓe mbawi haaldude yimɓe leydi ɓe pamodira dow principe ngaji goɗɗi à tout moment ana wawi umminede e dow fu ɗum dow kaldal ɗo tan ɗum haɓɓi voilà.
mais Djibril Ba hana haɓe fuɗɗude golle ɓe ke ɓe kan hasi Allah golle mumen bonade aywa ɗum ɗum won e golleji ɗino mais ɗum est ce que wona Mali perdata bon Mali ana perde Mali aɗa perde Mali ana perde jonno ko ɓoyɗa suudu baba goɗɗo fof nandantama e suudu baba gonga jaati faami ndenne sana kamɓe malien wonɓe toon ɓe jooɗiɓe toon ɓe taaɓe miile hakkille maɓɓe jottoɓe toon kuday par ce que ɓe jeeyaka toon nene sana ɓe kakkila hunde fof ko keɓata toon ɓe gara ɓe golla leydi maɓɓe ɗo so ɓe ngari ɓe golli ɗo so wonko gaɗanɗa hoore maɗa so tawi probléme wonto sa a warti wona wonko timaka na wona no woodi hunde sa resaka a retata de Allah waɗi ɗum won min jaw mbaɓe haalde aywa e Djibril Bary e ley majjundu en jii caggal eɓe ɗuni hooreɓe leydi meɗen ɗum hanko ministre kumaniɗo hakkude leydi Mali e leyɗele caggal leyɗe ɗum hanko Abdoulaye Diop e o hollitidu les France ko heɓata e ley dawlo avion ji mumen ɗum du famɗa aywa c'est comme si hanjum ɗi ɗum bonani France duna bon eɓe andi ana bonanaɓe de so ɓaɓe ɗino a tawa wonɗo ɓe jogui ko wattitata ɗum mais neɗɗo kan hana bonde fa bone hoore muɗum aywa noon ɗo worrum par ce que c'est un beau fay fou et les communiqué Abdoulaye Diop o holliti France ko heɓata ana yaafa e million ji temedere e ko yoyi woni ko heɓata e ɗi vol ngaji maintenant Djibril Bary e ɓe darni ɗum joni est ce que Mali lawol maɓɓe ngol hokkata e compagnie goɗɗo hana avion ji goɗɗi ndewan o bedda Mali kañum jii hoore muɗum noon ɗum woni ko wiyete état indépendant et souverain mo weli ɓe fof moon ɓe kokkata sa tawaka ɗo tawaɗo o min kokkitata na wona no woodi kamɓe ana moƴƴa tawi ɓe utta laawi goɗɗi bawɗi nantandeɓe hana ko Mali wattantaɓe ko o ɗum jie tan no ɗum jie tan ɗum woni ɗo hamo fo nafa muɗum fof nafa mum tan jokki ok d' accord e Djibril Bary min paami ɗum fa sanne aywa Djibril Bary fa hannde en keddoto e ley leydi meɗen Mali ndi e keddoɗe e Niger ɗo surtout en kaala e ley fedde e Mali wiyetede CEDEAO de en jii coup d' état ke waɗi Niger gila 26 juillet Mohamed Bazoum o ittama e laamu aywa caggal militaire ɓe ngari en jii menace ngaji gaɗama fooɗu faaɗo kewɗi gaɗi hakkude France e laamiɓe hannde ɓe hakkude CEDEAO tawti laamiɓe hannde ɓe e Djibril Bary e haqqille maɗa est ce que ɓe nilda haɓɓotoɓe jaa Niger ana wawi biltude probléme Niger o bon ay joni probléme Niger o c'est trop complexe d' abord coup d' état en fou wona yiɓɓe coup d' état coup d' état bon Allah waɗi coup d' état o waɗi kamɓe waɓɓe coup d' état ɓe joƴƴini walde maɓɓe ɓe joƴƴini gouvernement maɓɓe e CEDEAO et les principes ngawi muɗum ɗi en haside coup d' état waɗi fof ɓe gaɗa condamné faami ko ɓuri yiɗede fof président camminaɗo o wartiri e laamu ɗum no le rétablissement de l' ordre constitutionnel mais wonɓe hannde e laamu ɓe ɗum général Tiani e mbi kaldata e CEDEAO wona haala goɗɗo kalta e CEDEAO kalta France kalta Amérique sa nani rétablissement ana waɗa kay Bazoum ɓe juppita ɗum fa warta jooɗo ɗuman ka ça veut dire que kaldal waɗi en yii délégation CEDEAO yiyan toon ɓe mbi ɓe gatta ɗum recevoir en yii délégation CEDEAO ONU e Union africaine mbi jang ɓe mbi ɓe jaɓa ndenne kamɓe ɗum eɓe ciwni koɓe mbi ko fa ɓe tabita e laamu maɓɓe transition guere oga Mali ana tawa waɓɓe enen du en transition gonɗe Burkina e transition woni Guinée du transition woni ɓe taton fof kolliti neɗɗo fof mimuɗo Niger ana wawi hana memi Mali ana wawi hana memi Burkina mais ɓe Guinée ɓe ka gaɗi condamné tan ndenne les batuji maɓɓe ɗi illa woni fa warde Union africaine ɓe mbi so wona joddade haaldude ronka fou option militaire o wala esaɗa faam joddugol haaldugol ngol ardinte taf en jii laamiɗo Kano ɗon Sanosi ɗon président capital plaque international e délégation mo heeɓi chance
joddoyki haaldi e général Tiani e caggal mum délégation saayiɓe kanon fu jeeyi kaldi ɗum wo auditingol seeɗa ana wawi tawede iɗum wawi nafude mais fuu e tawe fuu e ley nde hen CEDEAO ana woni e dow laabi ɗiɗi laawol go'olngol somin donka jodde haalde fuu min tappata mais ɓe kollitidu ɓe mbi force d' attente maɓɓe CEDEAO ana jogii e ley dow ɗereji wadde mobiliser force mumen ɓe mbi force d' attente o waɗe activé e nde muɗum Nigéria, Ghana, Sénégal, Côte d'Ivoire, Bénin ɓe kolliti kañen kay vraiment ko woɓɓe mumen ana langini e wartade fa Kenya warde hande chef d' état major général leyɗe CEDEAO ɗe mais won hana Sierra Leone en Guinée Bissau ɓe ka jaaha ɓe an joddi Ghana fa hande kollitike vraiment armée mumen on ana langini faami armée maɓɓe ana langini fa ɓe kokki inde opération on nden allahu alam andi les balɗe garoje ɓe tappayna ɓe tappata jodde haalde timmina ɗum na timminta ɗum mais fuu e nder hen Mali ana wallita Niger hunde fof ko hooreɓe Niger ɓe mbi eɓe gondi e mumen en jii général Modi ɗo no ministre défense Niger joni o e ley caggal coup d' état o nde o warino wari cile ɗiɗi nde o warno nde o chef d' état major nde o wari joni nde du o ministre défense ça veut dire que kamɓe e hooreɓe leydi meɗen ɓe kalta ndenne kamɓe ɗo dabere wonde ɓe ƴemtata mais fuu e tawede kate en keeɓi nande laamiɗo leydi meɗen colonel Assimi Goïta o heeɓi haaldude e hoorejo leydi Russie Poutine mais kamɓe hoore maɓɓe ɗiɗon ɓe mbi so koɓe ɓuuri yidde de jooɗe haalde salla dañan dabere heɓande walla sa guerre ka waɗa par ce que allahu alam andi so guerre fuɗɗi mane timmata hoɗum wonno cakite muɗum faami mais fuu e katen e base um o e hoore mum moɓe jogii toon o on du e laamiɓe leydi Niger ɓe jaara caggal par ce que ɓe mbi ɓe gaɗay o inculpé ɓe naɓay o yeeso saria pour haute trahison o jambike leydi Niger ndi nden nayi ɓe jaara caggal c'est comme si ɓe kuɓɓoɓe yiite nge fa hande yiite nge fa darta ñifude nge bon fayso ɓe darta en tout cas koɓe jogii ko kamɓe ɓe kolla communauté international par ce que kamɓe communauté international na ɓilliɓe sanne ko woni no ɓilliɓe de kulle maɓɓe fu ɗe ɓe coodi sella ko natta Niger wala buuɗi banque maɓɓe ko woni le BCEAO ko wani waɗe décaissé fu waɗama gelé ndenne Nigéria kañum hokkata ɓe feccere courant maɓɓe 60% courant maɓɓe Nigéria kuppi nenne ɓillare ka wawata wellade ɗo Allah walla en tout cas e CEDEAO immadaraji koɓe gaɗi joni ɗum koɓe mbi basum wartire est ce que wona hana hamɓe de koye maɓɓe ɓe kulane par ce que so en daari ko yata leyɗe tati leyɗe nayyi foof en jii mintere en laami fay so cadde mintere laami fay so wona kuudita est ce que wona koye maɓɓe ɓe kulani oui koye maɓɓe eɓe kaani hulande hoore maɓɓe na wonano woodi heɓe wonno laamu joom kaɓorgal par ce que enen bon en mbi élection kawten botanen kokken neɗɗo gooto laamu en mais hande leydi meɗen ndi e ley zamana terrorisme o ko wartata kulle kewɗe hande joni en kaɓolle militaire en ɓe ɓuuri yiyede diina fay civil en awana mais fo e tawede eɗen jiiɗi tawe régime o laato régime démocratique ɗum wonno tawe cuɓeteɗo e ley wote suɓiraɗo est-ce que me fait comprendre mais so ɗum continue ɗum laña so ɗum lañi militaire en ɓe jiyanno civil en par ce que civil wawata gollude ko militaire gollata dow terrain ɓen ɓe jiyan vraiment won politique are wonde le leydi ndi hana ko wartata corruption en hana ko wartata injustice en
ɓe yiya ɗum tan ñande woto ɓe ɓama malfe ɓe mbiya hay malinkoɓe ɓami malfe mumen darike hande terrorisme famɗiti enen du ɓamen malfe meɗen ni e ni fa laña nden nde waji ɓe kurana koye maɓɓe ɓe gaɗanta ɗum goɗɗo ɓe gaɗanta ɗum communauté international ɓe gaɗanta ɗum basum koye maɓɓe ɓe gaɗanta koye maɓɓe ɓe darta koye maɓɓe ɓe darta sino basum sani basum jaade ɓi leydi Niger jiɗɗo leydi e dow saabi hoore makko wotere ko saabi hokkata démission diina ɓiɓɓe Niger fou neɗɗo ga saɗa yiɗ ɗum fou won kulle o gaji aɗa waɗa hoore ma sacrifié no laamu fa bada walano Allah waɗi ko ɗum daati fou so manda makko timmi so o wote waɗama o sama ɓe jawo na wanan woodi so timmini e manda e makko o wittata ko wittayno mais so ni warti ni faali ɓiɓɓe leydi maɗa tampa an e hoore maɗa e koreji maɗa aɗa udda toon aɗa waɗe rafa heege e ɗumani courant kulle fou andu yarra tan mbiya bon a waɗirni ɗum e ɓiɓɓe leydi Niger goɗɗum haɓa watta saabu en jii nde ɓiɓɓe leydi immi nde iɓe ga waɗi démission yimɓe ga waɗi démission attiti waɗi démission ni Burkina Rokka waɗi démission ni Dambi Ba waɗi démission ni so wiyama batte maɗa ko yata million ji ɓi adama tampake vraiment hanko ɗum hani darde leydi ndi daro o yurmo leydi awa e Djibril Bari min kay ko donkumi famde e leyɗe meɗen ɓaleɓe ɗe en jii coup d'état ngaji ana keewi mais ɗum heewa e leyɗe tubakol ko ɗum waddata ɗi coup d'état ngaji bon d' abord hanani mbiyeten enen keeɓi indépendance ngaji meɗen guilla 1960 nde en réalité ɗum wona fay indépendance honnoy tubakoɓe ɓe gaɗi duuɓi temere eɓe kaɓo coup d'état ngaji ana gaɗe nden ana gaɗay noon ana gaɗatno warti fa ɓe paami ɓe jooga ɓe mbi maniére wotere de so neɗɗo ardo wotane ɓe keɓi ɗum darti to maɓɓe enen leydi ndi kamɓe to maɓɓe to ko jaali fu wala kon leydi maɓɓe no sembe ko jiyata ana gollire ɗo matiére premiére ngaji ɗi fulle Afrique ɗo iwata kamɓe pecci en no kamɓe pecci Afrique kamɓe mbi Mali de Burkina de Niger de ensuite kamɓe gaɗi frontiére ngaji ɗi no hakkudere maɓɓe pecci ɓeɓe haalo français ɓe français laami ɗum haaloɓe anglais ɓe anglais e laami Angleterre et suisse Portugal et suisse ɓe laami ɓen ɗum politique divisé pour mieux régner nenne fa ɓe keɓanoɓe keɓira kulle leydi meɗe ko ittete ko nafata leydi meɗe ɓe naɓa ɓe jaaɓe gollo e nenne neɗɗo président fuu mo watta haaji maɓɓe affaire maɓɓe ɓe tewtan propagande sama neɗɗo ɗo fuu moɓe jiiɗa so wotte waɗama moɓe jiiɗa fuu lamatako moɓe jiiɗi on ɓe lamato ɓe keɓa ɓe nawtoroto ndenne génération men gonɗo hande o génération anda 1960 tubakoɓe jangguinaɗo laamaki to anda miɗo sikka so mémoire an woɗi Hasimi o 90 o 83 andi o ka anda ɗum indépendance wi ummi ken ni janggi fuu ɗo waɗi en o menace tubakoɓe wala ko watta ɗum dawana woodi nenne génération goɗɗo warata e li Afrique ɗo tawi ɓe tubakoɓe laamaki ɗum ɓeeɗum buudi newi fu gaɗa élection joppa wartan fa Afrique ɗaata indépendance hankaten tubako ƴeew so tubako fiima banako a fiitatako ɗum 1960 neɗɗo fa so hanɗi tubako fiiɗo ala fiito ɗum nenne ça évolue a faami coup d'état fu mo jiiɗa waɗe Afrique ko jaali fu so wona cakkitiɗi joni ɗi fof kamɓe gaɗi formanté ɗo de coup d'état ngaji keewi Afrique dow intérêt ji maɓɓe ɓooli mais hande ko watta coup d'état ko fou wonko yii wonko faami c'est la génération consciente peut être bawira mumen tubakoɓe laami kañum ka tubakoɓe laamaki ɗum en mais wona wiide ke en kaɓi e français na en kaɓi ɗumani warto en fa joddoɗen kalden dona kif ɗum du ana waroya d' accord e fa hannde en keddoto e leydi meɗen balli en jii e balɗe belliɗe ɗum woni walde wiyetede jeunesse ɗum woni darnide e fina tawa ha ɓe wiyetede guina dogonde ɓe gaɗi
point de presse ɗoni siège maɓɓe guina dogon to e no jaam e deƴere surtout kabaru rafi ndenago no wurri e leydi ndi ayo konngol ngol woni ko joguiɗa e fewtude e rafi ndenago gonɗo e leydi meɗen ndi surtout centre o no mbawɗa wadde hamɓe ɗo accompagné. Bon Ousmane a yi joni kulle o ga ɗe gonto yimɓe kalda ko a bada kay so en ɓami centre o taf bada kay enen haaɓe o enen fulɓe o enen siji goɗɗi o en fof en joddiɓe Allah waɗi a wana woodi fitinaji naati ɓerɗe ɓoyodiri yimɓe mbarama rikkeji naati fa warti pullo e kaaɗo jaari fay mo annodirɗa on kaldidata ede ɗum ka wela fe nawana wona eɗen jiɗi de so ɗum laato peccoje Allah mais peccoje laaɗo ɗum laati mi hun woto mbiyatmami mi haalde e secrétaire me haaɓe goɗɗo wawa ɓamde malfal e wadde remplacé laamu leydi a yi sariyaji leydi ɗi kolliti neɗɗo goto wawi ɓamde malfal mo laamu yamiri ɓama malfal goɗɗo fu ɓamɗo ko wona ɗum no o bardi na o criminel hana walde maɓɓe danna ama sago ne wiyata auto défense nde jaati IBK waɗi ɗum dissoudre de ogo sabu tappade mi anda salaɗa miccito o tande buubu IBK faami fayi ogo sago nde o waɗi nde dissoudre e conseil des ministres waɗina waɗa waɗi inde heddina nde heddaka inde heddi wona dow mayre ni ɓe konti ɓe joppi laamu Mali o déjà ko heeɓi ko hannde fof ana heɓa ɓe civil wawa laatade défense territoire ɓe jokka e laamu caggal laamu Mali o autorité Mali kañum andi kañum hokka yamirode kañum jogui moyen ngaji a civil a ɓami malfal a yi a hawre e terroriste so warima maire warima terroriste ɓeka vagabonde no ɓeka haaltake feno ɓeka vagabonde no ɓeka famide ɗum en wooɗa nden no onon civil anduɓe hoore muɗum ɓe jokke caggal laamu on daro darde muɗum waɗa sécurisé ɗum wonno droit régalien muɗum e bandiraɓe men pulako mbiɗa yiiɗi pulako o wi ana innocent e maayi mais mbiɗa yiiɗi pulako o tinno no watta fof gollida e laamu o par ce que laamu terroriste neɗɗo o anda wala programme wala politique ngaji fay hunde wala ɗo haɓɓe jaati nenne pulako o ana torri hande de mi tinno banda e batide e laamu o ko e mawɓe pulako ɓe kullodira e laamu o no tinno no watta fof leyɗina hoore muɗum haalda e ɓiɓɓe leydi pulako o haaɓe o mosinko o paama ko woni ta innocent e mbare neɗɗo kay fof ana yiiɗa guerre neɗɗo kay fof yiiɗaɗo ƴiƴam rufoto si fesere heɓe fo aɗa wiya minen si amen memama e so en kawti en kokkodiri juuɗe en fuu en dalilu goto en kollodiri e laamu kay wonno mo tuugiɗe après Allah laamu tuugiɗe ana gasata gasa ndenne so en gaɗi fesere ça veut dire que oy fof on hakkille arrière en fof e ɓiɓɓe leydi no Allah waɗi na wona no woodi min ke ɗum woni ko jeeymi haaldude yimɓe ɓe tinnoɓe joddo ɓe kalda ɓe gaɗa guɓal gotal fesere nde ɓe jop ko wartata e joguiɗo malfal fuu ɓe jeeya ɗum e cela sane wana laamu caggal laamu o saktoto faami voilà moggu takku ɗum fof pene
gonga jat aywa e jiblir bare fa hande en keddoto e li rafindenago en jii e balɗe ƴaɓɓiɗe ɗum e accord mo ɓiyata accord d'Alger ɗon hana haaldude hakkude yimɓe wiyeteɓe simaɓe kañum e laamu o en jii accord o hande wakkati mo gonɗen hande o accord o ana waɗi menacé fa ɓe kolliti yimɓe sima wonɓe Bamako ɓe jaati kooti hedde norto aywa e surtout e rafindenago du en jii norto hande wakkati fu wara hooreji e on ɗo jaara yeeso jaara caggal aywa Djibril Bari ko ɗum woni yiyande ma e dow accord d'Alger o bon accord d'Alger o nde accord d'Alger o signinte ana wawi hana juuɗe malien en porsa ɗe porsade par ce que en jii wakkati on hoorejo leydi premier ministre Moussa Mara o yeyno Kidal aywa jambaji kewɗi naati sanne koninkoɓe men leydi hewɓe caabi toon gouverneur en hewɓe kirsama fa en yii jaati président algérien Abdel Aziz kañum warno toon waɗi médiation o tafon de so ala haalli ɗi ndeeƴi seeɗa nden ana wawi hana nde Mali signanayno accord d'Alger o sembe mo ana famɗuno sanne ɓe hande kulle ɗe gaɗi évolué sanne e jaasi fuu accord o waɗi faylati duuɓi jeɗɗi ne so yi o ronki fa hande gollede fuu quelque part wonko watta ley hen ko wawa tabitinde e fuu e tawede ɓiɓɓe Mali so Kidal so nokku goɗɗo jeeɗa fuu fa hande kaldal kawral ngal accord so heɓama fa so accord o wooɗa wonko suɓete ley hen ko woɗino ko woɗa ko itte goɗɗum waɗe no révision mum ana wawi waɗede no ana wona no woodi ana wawi waɗede no kamɓe bon Allah o ala andi ko yaari c'est sur insécurité wonle Mali fof wona Kidal tan wona Tawde tan wona Gao tan wona Motti tan wona nokkuɗe a wona no woodi so jaaɗa hande kay fof insécurité wo mais ko ɗum dari fof comme Algérie wonno hoore chef de file e négociateur en ɓe aywa eɗen miilo le balɗe garoje ɗe ɓe keɓa wawde haaldude e yimɓe men sema e yimɓe men laamu Mali ɓe joddo ɓe kalda dañen koɓe laawi goɗɗi dañen koɓe dabireji goɗɗi ɓe pimti tawi ɗi que vraiment ana mbawi ɓooyde ana mbawi nafude leydi ndi fof voilà en tout cas vraiment leydi ndi tampi ndenagoto vraiment leydi ndi tampi aya fa hande e le majjum en jii balɗe belliɗe ɗe ɗon hanko ministre Abdoulaye Maïga ministre de l'administration territoriale o wawi yiidude e hooreɓe baale politique aywa e le majjum won hollitimɓe ke aywa no gurruɗen hande ni so wiyama calendrier o waɗe respecté tawi voté ji ɗi gaɗa won hollitimɓe ana tiiɗi won wiɓe parti ngaji 15 ke fou kollité élection ngaji ɗi mbawa wadde ana hani waɗede prolongé e Djibril Bar e haqqille maɗa e transition est ce que e délai mo wi o mo wawi wadde ɗum respecté fa élection ngaji gaɗa février 2024 Ousmane ay joni kulle ɗiɗi gonto saria ɗerwol bindi ɗerwol e gonga terrain sa nani élection ana waɗa wote ana waɗa fou c'est que wotanteɓe gon ana mbawi yaade to wotoɓe aywa joni temmo en kaali rafi jam le leydi ndi e ley o rafi jam o wonno hoore parti politique gonɗo le Bamako ɗo bawɗo wiide ana wawi ummade ɗo wello kasela tan ana wawi waɗode campagne oui ana weeli CEDEAO wi en gaɗe élection le o délai naati ɗo yalti ga oui je suis d'accord mais ene jaari ɓiɓɓe Mali ɓe est ce que eɓe mbawi ummade jeeyi gaɗen campagne ana tiiɗi ɗen ɗo rafi deƴere wala élection wawa wadde leydi haaɗa e gurdam ɓi adama goto minen ley saria droit constitutionnel won alale hana ɗumandel goppuro go ɓeede
le roi est mort, vive le roi. C'est-à-dire Mali hatta gurna hasimi tan hatta gurna o tan kamara ɗiɗi a nayi aɗi laata président il faut que laɗɗa président fadde mamade non saɗa forna tan a latto nden ne sani wona ko ɓuuri yiɗede au moins jam e deƴere 100% ka wawata heɓede mais au moins 80% territoire Mali yimɓe mbawa yaade garta élection ana wawi campagne ana wawi waɗede so wona ɗum se mbiɓe gaɗa élection fou dow pene mbiruɗe et puis organisation élection wona ni tan waɗirteno jawdi won toon Mali ɗo woni hannde e guerre ɗo e kirti kartaji ɗi est ce que eɓe mbawi watto ndi jawdi ley élection ene tiiɗi yimɓe ñaama kara taf na wonano woodi élection ko ɗum dari fof wakkati men o wona wakkati men o élection gaddani ɗo ɗi Mali voilà yimɓe vraiment mara muñal gaɗa observé laamu o ana waɗa dabireji dawke bawɗe muɗum eɗe mbawi wadde ɓe accompagné mais hooreɓe parti politique ɓe so ɓe mbi élection aɗa wawi waɗede fof faygoto wonɓe mbawa yaade fa suudu bamumen Allah waɗi ɓen kewi d' accord fa hannde e Djibril Bally e wakkati meɗen mo keddudiɗen ko heewa sanne e saabu won doomuɓen aywa e wakkati mo gonɗen hannde o surtout rafi ndenago e jii Mali e Niger e Burkina kokkodiri juuɗe e Djibril Bally a miili ɓe ɗe leyɗe tati tan ana mbawi timminde probléme terrorisme gonɗen hannde on bon leydi fayi wotiri tafon kay e ley histoire timminɗo kabar terrorisme kam yiya par ce que e yii Amérique yi Afghanistan duuɓi noogay caggal muɗum ɓe garti ɓe ɓamti mais so leyɗe ɗe ana nammodiri fof ana mbawi haɓade dakko mbawi ɓuyta sembe maɓɓe par ce que wonko wiyete guerre asymétrique a anda mo kaɓata ɗum tiiɗini ɗum aɗa wawi tawede o ana wello aɗa andi ɗum ko welli mais tan woyltiki hoore mo woyltiki naati e majjum ndenne ana wawi hande terrorisme ana wawi neɗɗo anda mo haɓata fe sani wona a wara hawre maɓɓe ladde e suuraji maɓɓe no ɓe gorri ɗum ne wona tilay ɓe naata e majjino yawana woodi mais ka fuu e tawede Mali e Burkina e Niger hande ko watta enen concerné les zones liptako gourma les Sahel enen ɓuuri waɗede impliqué directement diine heddiɓe garɗo fuu eli walli faade meɗen na wona woodi nokkure nde enen mawni ene yaaji sanne sani wona tawre ɗen hana avion de renseignement ngaji drone ngaji molnaɗe renseignement ngaji gatti traité ande ɗo ɓe goni ni ɓe jarata ni ɓe gardata ɗum fuu e balli faako no de sakito de so arme ngaɗe est ce que leyɗe men ɗe ana jogui ndi jawdi aywa dabere kay so yimɓe kawti kokkodiri fuu ana haasi ƴemta dehen ko ƴemti ɗowto ɗum fuu waɗa ɗowta ɗum mais eɗen jooɗi tan eɗen gaɗini juuɗe meɗen eɗen doobi salla Amérique na France na goɗɗo Russie wara walla en ɗum ko en penani hoore men de en penani hoore meɗen ndenne min jaadi somi wonno hooreɓe Mali e Burkina e Niger fou la première des choses ko arton wadde waɗa créer hunde wotere organisation des zones des 3 frontières armée mum o waɗe armée Mali armée Burkina ɗum fuu ɗum laare armée gooto ana ɓuri ni hano G5 ni par ce que G5 waɗanoma mais himama leyɗe meɗen jawdi ndi sellato iwrayno mais jawdi wari wara fof eɗen kaɓono Burkina ana haaɓo Mali ana heddi haɓade Niger ana haaɓo mais en cela haɓade no enne so en cela haɓade kawtine gaɗe armée gooto tawi so Burkina fota hélicoptère nga e Mali a jaa bomboyde toon armée Mali armée Burkina fo to woni nokkuyiɗe fo naggama ana haasi so ɗum waɗi fo miɗo mbiila ko jaali ko heewi fo yalta ko heewde fo hersan e ko heewde fo wartan e meɗen jaati e Djibril Bary e yiyande maɗa e wolde ana timmina wolde non ko ɗum dari fof
en yii fay wolde ɓurde nawde sakitinde deuxiéme guerre mondial ko tiwi bombe atomique Hiroshima et Nagasaki 3 leyɗe ɗiɗi ittama fayi e aduna Hiroshima et Nagasaki mais ko ɗum sakiti jodde haalde mais probléme me enen jodde haalde e moye ɗum probléme terroriste on hoore on o moye aɗa wiya Iyad aɗa wiya Hamadou Kouf toye ɓe goni moye ɓe mbawi heɓirede mais so analyse so expert en gari so yimɓe anduɓe aɗa mbawi haaldude e maɓɓe ko nafata leydi meɗen aɗa wawi haaldede so moyen o e junngo laamu heɓa waɗa ɓe éliminer ko heddi ko jodde e haalde ɗum woni fof ɓuura ɗum nawala woodi enen kadi ɗo iwrata fof so ɗum jodde e haalde so ɗum tappe sakite jodde e haalde finalité muɗum jam e deƴere naata le leydi men ɗum ni tewtude aywa Djibril Bari ko ɗum woni cakkete haala maɗa wakkati mo kokkade wona ka yetti mbiɗa jewta TV Pinal e gollo e muɗum surtout en Ousmane Bari ummagol maɗa e haɓanade vraiment ɗemgal ngal salla hunde fof ko woni leydi ndi ko humpitere leydi ndi salla ɓiɓɓe haaloɓe fulfulde ana keɓa paama par ce que débat ngaji gon e haalaji kewɗi mais les fulfulde tan ni débat ɗi ana pamɗi faami ɗo wawi wiide darde wala san wona TV Pinal donc ley hen vraiment meɗen barkino on sanne fa hande laamiɓe leydi meɗen eɗen goni caggal mumen leñol pulako ngol ɓe gaɗana ɗum hakkille leñi goɗɗiɗi ɓe gaɗana de mais leñol pulako ngol ɓe gaɗana ɗum hakkille e miɗo noddago e fulɓe ɓiɓɓe fulɓe ɓe tinno ɓe gatta sukaɓe maɓɓe l'école ɓe jangga par ce que so a jangga fou dabireji won ƴemtetiɗi ɗi ɗo a wala Allah waɗi ndenne so a jangi goɗɗo jangi fou ɗo dabere nde ƴemteteɗo a tawete sanne selli hande o hande keeña o keeña mais fa hande ɓe tinnoɓe gatta sukaɓe maɓɓe l'école jangga janggoɗo laamete faami donc ɗum joguni ok aywa bandiraɓe ɗon ɗo kaddeten e yewtere meɗen nde hande e mbiya jomirawo subahana hollu en altinere warore e yesso meɗen